Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On calminam on juram on nyaganam Allah mojjere balde judde batten mojje yo wonde cellal ha hew ya barke Allah en beltinim Allah ina laadu mudum en beltinim jinnabe en badi fo jungo Muhammadu men tiddudo ya Rasulullah alayhi salamu alayhi e ko yidde rendude bandiraabe ko dendanno e mudum men aduna o e rendude fof e rendube ngurdam rendi miijo dendi anniya dendi faandar enen dendi jumbaaji men dendi jamaaji men dendi jere men dendi baamule men wadde ko enen dendar mbele momen dendi yangeji men indeeli men dendi kadi dum do non ko yettude Allah sa nani solidaire tan ko rendude ngurdam rendi anniya rendi fofof enen non enen kanil ko kanil fof non wiya kanil non ala yirla ala celol ala law ala hoha ala modi ngurla ala belal ala kanil de ala madina celol enen fof dendi fofof fedde de kadi fof nani hen fof nani hen kad hay gota kadi amba ka hen wiyama hen bismillah gila hanki taw wana hande sa nani neddo wadi ko wadno watti tan taw ko wadno ko ne feewi kadi ne welti hen enen non ko badan dem ko dum tan battuden dum do kadi wana bullet ken wadarnobe tan so tawi an naate de do hitani beta ko yalla hokkam hawrude mo wuri enen hitani fof en be yalla hokken hawrude mo wuri fof en beydo ha buri ko wonanno ko dum non en jetti dum Allah no feewi en jetti dum no feewi famda fof non so rendi feewi mojji tabarakallah mashallah wo yorewbe kanilnaabe kanilnaabe ko dadibe ko timmube ko yobbe ko fellibe ene famdi ko nyaltata dama galle ma ada yaha tabuda tabande didi ne neddo fottane ma nangi jungo ma hala ma hala fam solidaire on wodani dum non kambe be gandi fedde de ene tidibe fedde de ene welibe fedde de abe jidi dum ma jida hunde ne mbawa nangudum ma jida hunde ne mbawa yewtirde dum amin belti hen abe jidi dum kono non hunde fof so tawi lawol ne yaha ene jogi ko wonata hore ene jogi ko ardo ardi dum ko Aissar Mamoudou Diallo nen ke wiide Aissar Mamoudou Baydi kanko ardi woni president kanko yili fedde de awi dum addi dum o addani en enen rewbe kanilnaabe fof non fof kadi fedde de wona politique fedde de ko bibbe kanilnaabe fof kadi njey e ballondiral Allah ina laadu mudum bannondiral kala belado fedde de kadi wona fedde rewbe tan sabu ko fedde worbe ne kayni sabu worbe nen hen worbe be woni bandiraabe men worbe worbe be woni babiraabe men worbe be woni mawniraabe men woni minyiraabe men koy mabbe mallondirten dum non en jetti Allah en jetti wuro ngo fof kadi fedde ne wadi worbe woni ne wadi worbe en wadi serembe eden bade hen soufaraaji korka eden bade hen kirdeede mawlude eden bade hen conference uji men eden bade hen sadakeeji men eden bade hen kadi kala ko nanden kaari sellaani eden gitta hen eden ballitoro mbiyen yo nda ballitoro ciogu ordinance dum non en gonda ko en jogi walla ala dum ko ballondiral sabi Allah jiida kadi mo jiiden burdo famdude doole kadi eden balla dum so tawi kadi janeseji mbadi mo ganduden kadi odo en cemuri dum e seeda walla goddum eden gitta hen kadi ballontiren mudum aduna eden dokka hen almuube en cioda pade eden dokka hen dungu saari eden cioda fabi ngaji eden bade hen goddum e goddum dum non ko wi'a solidaire ko solidaire fedde de non addani en dum ko Aissar Mamoudou en jetti Allah non fedde de ko do wada do galle men do galle men non sa nani galle men wana gallam ko galle men ko galle juldo fof enen dendi do laawu do galle awlube galle kuma gawlan ko do gonden dum non min mi yetti Allah ina laadum mi yetti bibe kanilnaabe mi yetti be kambe fof sabu so jungo boye ngaska ko jam tawi ton dum ko min foti wiide be non wana kambe kambe ballimi kambe towi kambe ngaddi be ngari non be ngari jeyde meden kala ko dendudden ko goor fof ni jogi chaale ni jogi lekki ni jogi fof min ko lekki do tan min goni min meeda naade suudu min meeda naade tarode goor mabbe fof ni jogi ko buubi ko welal dum ko kambe wedi be tan ko do dum non en nyaagima Allah kadi Allah nyaagate do rokko eden be yimbe kadi yo nyaagon en Allah de Allah junnata balde mojjina battane ko tawe den rawande raftande rawani ko ari ha hikko yo Allah hokku en tawede mo wuri tawana wonde cellal ko mbawno den rawani badden ko mbawden hikka kadi badden yo Allah hokku en mo wuri wawde ko buri dum ya barke Allah ina laadum min jetti non bibbe kanilnaabe fof surtout non Aissar Mamoudou parce que ko may radde fof ko jawgal defi dum do fof ko kanko fof ko kanko kadi ndew felliti wadde ne wawno nawde galle mabbe so welama soufar heddima mofte so welama goddum goddum kono fof ko wadate ko do kala kala hen ko adda so tawi wiyama kaari addi bujjo walla kaari addi temidi walla addi goddum o meeda uddude posen makko ko wadi hen won ko mi wawa halde sabu mi somi haali wiite ko won ko jinmi haalandam won ko mi wawa halde dum non bandiraabe Allah jaaram on jaaram odon jaaram bismillahir rahmanir rahim mi salmini non wonbe do be fof mi salmini kadi be ngala do be mi salmini dendangal kadi nabbe fof mi salmini rewbe be fof e dow inde femme solidaire e worbe be fof ko mbelem matan kadi woni mbelem addu hunde tiida ko tiido ko ngadda hunde bande en be jagga hen be mi ngamdi tuggu so yodi tan
ko yumira don parce que kanyum jagge balé be hen ene amna ko jinnom fam de solidaire modja wala yoda wala feewo ko fof on rew be kanen nabbe son nata no baddon adre nangudon hen ha tidi de darota ko sa hande feewo wala de yoda sabu jettum idée ko mois de juillet 2018 ko sehlam go ko jewtutino men jogi mouvement ji baadi ndani min jewtude hen min kaldi hen bi mi somi hoti kanel de mam jew endude min darna fedde baadi ndani kanel wona e legal non koy kanel tan sabu kala jibbe jeede mayre enay der mayre ngarmi idée o min kaldi dum kom no yano ni do dingral jakkado hamin jewt min kaldi dum do tawano be fof njabi min jabi min guddi hadi ne panel min badi les femmes solidaires de Canet min dokki kat objet parce que ça yidi darno do hunde il faut joganda dum fandar parce que hunde ala objectif a ndado pada de jogi objectif dari so nani solidaire tan ko solidarité ara hay mudu ko rewbe dendi dendira sabu Allah pour jogade wallondirde der koyo mum en taw ko adi fof mballa horema mballa besnguma mballa wuroma rewbe be njabi mbadi adere commune presque 180 et quelques femmes membres jogibe carte mumen kadi hamin jogi carte hamin jogi recipicé hamin jogi nenea kon do wada de reconnaître partout min kabi financement de l'état lawul goutul le temps corona kala sappo joy lewru rewbe be ene jodo hebbe arde be ngar do e siège social he galle mam fatou boubou gawle do kumba gawle woni hande do galle mum don min kawrita min fo sak le 15 du mois debbo fo so ari adde chapande mum joy addoro ujunere mum ujunere de min pie min pecc debbo fo dañu ujunnaaji nogas lewru fo min ndok rewbe nayo walla rewbe joy debbo fo ujunnaaji nogas ko likori do min jodi do do fiya do chapande joy de min mofta min badey kessame kesso reni ko so korka ari min gitta hen balle korka min bada suhar korka suhar korko ko leede de fokke bar kala do juma wi he allah kubar en dal kanel fam solde jungum men yetto don so mauludu wadi kala do leso wertete nyalawma nela do en inne don fam solde en wala hen jungumudu hamin badan no hen hay wado be zeruji be hankar non zeruji di kewi ha burti min dole min gadi zeruji hamin jogi conference annuelle momin batta sak ane min badi deuxième édition min badi rawande min badi rawane hikka kadi hamin ganni so Allah yanti he hikka kadi min bada so Allah yanti he min ko min batta ho min pawi dum tan e ko min piyata ko so wiyama korka ari joni min biya debbo foko wawi yo wat min gittay kese min batta hen min balli horo korka hada ha non wada bon volonté en des fois ko wayno hamma nana adda ujunnaaji hokka min wala adda ujunnaaji sappo hokka min comme par exemple hande maire rewi do itu ujunnaaji sappo hokka min min ko be politicien kono fedde ndende ala politique parce que panelo jamma e nyalawma hamin kaalay makko mi meeda yaade réunion politique réunion o weli kam ha ngaddume foto politique go nanu mi ngoy der panel he goddo wawa yaade débat politique wadi hamin ngaddi débat politique o min mbade der panel he illa gelel président men wara hunde yimbe beltono dum hokkude information min mbade der panel he wala journal parler min mbade der panel he mbele yimbe be kedo kumpito ko aduno yahat kay ko fay politique min mbadan dum he wonno min jeewi min tay kala pelle kanel gonno do ko politique o bonna dum alhamdoulillah 2018 à nos jours le 27 juillet 2018 da wada créé à nos jours rewbe kanel nabe fu mbodo ba wi ko buri hen hewdo ko politique kono politique meeda wadi de mayda hay saha gor hay élection municipale buru musde wana hunde wada hammaden film wana hunde wada goddo film ala photo politique wala réunion politique meedo wadi artira e der panel he wonno ko min sadibe dum ko e kuude amen kadaade jeya te yimbe wene mbad dum respecter machallah so mi mbodo hala ko de wadata ko fof mi juutat hen kono diga hata tan ko buri hewde hen ko e solidarité e wallondirde e der koy amen so wodi do miskina Allah woyti min hunde min den ngitay kese min ndokko dum kadi mbodo itta han mbodo ya han mi yamre keso mi itta hen hunde mi wada mi winda mi sinnina mi itta mi hokka ko hedi ko heñi taw mi nodda en reunion ni mi nodda yimbe tato nayo mi wiya dum do de wiyama wadi mi wada e panel hebe kedo so be mbadan réagir tam wada réagir mi wiya en ngitti sabba nangamo eden nawana kaari ke wi tan ko dum no aden do kambe bela wona
ko dum do woni fedde sam fam solidaire de min kewani wadde ne media tiser non min tawi non hankadi nena burto min dole bawde nena burto min dole il est temps min bade media tiser min bade to media tiser ko ma bandirabe amen wonbe tiagal leydi be hol hen nenay panel he won wonbe tiagal France nenay panel he won wonbe Gabon nenay panel he won wonbe Dakar nenay panel he won wonbe Bambako nenay panel he taw ko bibbe kanel nabe jibinabe kanel so wadama ni jodi ma danjo kanel nabe nani tawa gandano hadum wodi do jango jam so hunde ummanama so buri min dol tawa hamin bay ballade ben wodo ho gaddi bada e kanel tawa ene gandi ene jogi do artata ko yimbe be tan so almudo nyabi do antiri wala wodi ko hebi dum min gittata koy kese min nawa min balli ha cerdo mum pour cogo ordonnance ci mudum so wodi danjo probleme ecole tawa ko jeune fille wala goddum dum mi hewani bayintade hen fedde den so mi nani tan ko mino watta prendre jetta me disposition me yaha mi daro hen ha jomum watta integrer ndet ecole he jangal no foti jangirde ni yaara no foti yaarude ni parce que dum tam min darani hein dum non fo non ko yidde wuro go yo bamto yo wuro go yaaru yeso hay goto yaman was fuuntude hay goto yimbe be pama kadi ko wiete alay kan ko nena kan dendal e nangondure sibi allah ina dum nen do ko dum woni ko fam solidaire ko cielol nen do yirra nen do kanel do nen do modi ngurla nen do gurel basuji nen do woni ko ara do sabi hay dum nen do gurel haran hay dum en dum deux membres mudum nen en der fam solidaire saha fo ene woda arbe yidbe beydade hen gardo beydade fedde he fo kadi ko woni kuule fedde de ho ko dum min kalanta dum ko fedde de jabi e ko fedde de sali sa yaade ko fedde de jabi ho ngona hen sa yaade ne ko fedde de jabi ho gila ne garda wadde adre de min biyen ma jeyaka hen alla addi do hadi nano credit der de nano credit der ari do de pelle wuro de fo ndidi nati e nano credit der mon fo hokkama opi mudum yo wad zere ene yeye carte mum ene bada financer rewbe ne bada financer 50000 njogoda 3 mois ngartira 52500 Allah walli kadi pelle wuro de fof natino hen ene bada kono tagnobe carte femme solidaire be ben kadi budu wawde wadde hen mouvementé woni wawa wadde hen mouvementé ko kambe ngoni burbe holede jettobe ene njoba kala ndebe jettibe njobat be ngarti do pour wadde réseau national réseau départemental ndebe ngari be jeewi réseau ji di fo habe ngayni be mbi joni hol fedde subete hen halfine département crédit di mbatte juudum taw ene wawi wadde financer yimbe be crédit ñewen hol fedde wattende ba ñewi administrativement ba ñewi papier ji di be mbi foti wawde halfine dum ko fam solidaire parce que habe ndari habe liggo kadi habe mbada reconnaître kadi gestion mabbe ene mujji parce que kala ko be ñamli habe njoba be ngitti o don projet kadi be kalfin dum fetiere woni fetiere départemental nano crédit der watta kadi e juude fam solidaire ko fam solidaire zerata o don fetiere joni kala debbo do gonda sa yidi ñamlaade sa ari do mi fotete tan mi windan ma carte femme solidaire nga mi jette carte d'identité ma recto verso mi fota mi fewna mi signina ko fur mi signindo mi wi ma ya galle ma jodda dan 2 jours 3 jours wef 50000 ada dama tiro da jaha ada liggorabe do petit projet ma crédit o fuddi koy 50000 ha 500000 so hi ha 500000 kambe badam ma projet be bad ma orienter be bad ma accompagner dum non kadi koy bénéfice jeya ko femme solidaire hokku dum horum won non koy do holare dum daña ha hande nder wasiyo han nyaagutomi kono yimbe be ngodono hen hanke heccanki ni hay hundo ho wadum décourager parce que wondo ho mawnirabe wondo ho minirabe wondo ho bibbe yumma kadi minen fo min dutti min gon gijiraabe e nder fedde nde min dutti min gon gijiraabe e nder fedde min nangondir hen sibi Allah min labbine hen berda men Allah ene taw min hen subaka fof mi wawa halde ha mi gayno non taw mi jarna hi farma Moussa Ly woni mulle li ko min woni présidente kono minen fo de min dende kanko min badi mawdo min badum présidente d'honneur o woni mawdo amen o sellani so wonan duma yiyanno do parce que nangi wawa bulde ha jaggam ha wasa arde do so tawi o do nyaloma ene wada mi wada remercier Alpha Hamid wan kanko woni cierno amen e der fedde he kanko wajuto min ko o nyu ko kanko on tiante min dum do fof so wada ma ha ari hen ha do sene fecce o mo tawe parce que mo yo mbadire ni do mbadire ni do mbadire ni do mbadire ni do kala ko min mbada kanko woni gidda amen religieux gondo e der fedde he amen min ba wasde yettudo mo hen kanko Alpha Hamid o hay conférence momin bada annuel mo cierno Mustapha wadanta min annuel ko grâce à Alpha Hamid ko kanko yaada hen halda hen dakkondira hen ha hitande fof so be ngari do be badane min conférence min ganda hen diname min ganda hen l'islam min ganda hen kadi ko aduna o yahata wonno conférence o fof ene haale hen hankadi non bawde Allah addima adani do Velma TV hankadi wona hunu Aissat Mamadou ko haalata ko image uji ma di kalata kala ko femme solidaire ene wada ene nyaago ma ne batta dum accompagner ko wadata ko ha wadi visionner ha be jidi yettade do jettoden do njehen don hala non webani sa haali hana dañat fergitere neddo wawa halde ha gani taw dañani fergitere kala do wadi fergitere mi nyaagi mo hen yafu
paamon ko haala wadino kono dendangal debbo gondo e fam solidaire mo tongode mu senge groupe WhatsApp e jogi da carte membre mo wonane groupe WhatsApp kala do woni en bi mo Allah jaaram o jaaram en ndoni mom kadi yam batuni mo wuri taw eden beydi en gustay taw hadi eden dañi tan jodaade ha heewa lekki ki hadi dum heewdo hande ko inde taw eden dañi jodaade tan ha heewa lekki ki eden fonjiede mun fo yedo wondo mi yarli won mi yafi won onon fo mbarnyaagi onon kadi yon jarlo mi jafo don kam gardugal bebaani yam batuni mo wuri taw eden beydi en gustay param param da rabbil alamin al yettal na fe en fo yetti yume bammu yetti gar jom gallu boddo sababu nan dum do ha yiri mujjube kanel nadbe acca mawdu bayri men gala gablu mudu en ko men mawbe min bayu jibintam kono min fo wayta min fo min jiji fudo fo min badde hono fo min podi hono fo min kalda kadi de do fedde ko darnide ko ko koy go do gonga hono fadi fedde de fedde tin ko gonga gonga fedde nam ne ko gonga fedde makko de gonga labde bido cer kala mudo dañi hen buddi min dokka hen o meda sudde meda ubude kala do andi ko min dañi kadi ngartam ko meda ubudo meda sudde min fo haldu halaba ha yecer fedde ko dum wodi fedde sani min nayi fedde nare fedde bernam yam je fedde mi yalte fedde to fedde rewan lawde fedde min nyen fo ne wedi min sin dok saka amen nyen fo kam min jodo fo min jodo balde 10 joy fo kan nyen min jodi fo balde 10 joy 10 ngar kat min jitta jotare ko adi dum min nyaagi ma Allah yo boy arda min dawe ya horma Allah ne laadum yen be din den batni kadi mo wuri be meden gustay Allah bitare yaaje kala dañoro wayi hen Allah jaarama jaarama ko dañal fo riidi wadde kon jaarama no fo suwaba en kalfini ko yamen min mawbe Allah jaarama on jaaram on calminama on duurama on beltanam on nyaaganama mojjere fedde fam solidaire jodi do en salmina wuro go fof madame la présidente acca mamou diallo ko gonda e gonirda salminama onon de kalmi den kam komin juddu jere min baawa halde pular do feewi e bi kala ko may rado ko jawgal def a reddini wuro go mum adu do galle kumba gawlel do dum do fo denti do ena wadi fedde whatsapp jawbe e lembe labe e fof ena nyanondira hen machallah hay goto yawani goddo hay goto ngoyani goddo dum do hikka wadi duubi nay ene bada dum do hitande arore kadi yen bad ko bur dum do Allah walla en ha fedde de ene fof go fof taje hen biye ya hamak amin ya barki fati e salatu fati on fof on calminama on beltanam min ko gogo bas biye mi yam ko toy legal yirla cukalel amadel haw arani foli jom wuro